assalamu aleykum on bandiraɓe yeeɓiyankoɓe TV Pinal cetal Mauritanie on calminama on juurama on ñaganama moƴƴere Allah weltare no feewi e yettu Allah kadi hande nde garɗen huccidde yeeɓiyankoɓe TV Pinal e yewtere men adande fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim yo Allah newnan en wawde jofnude ɗum e alhamdulillah rabbil alamina eɗen ɗo gaari hande e galle mo ganduɗa ko galle eɓɓuji e ɓamtare eɗen kuttidire gardiɗo galle o hono Niang Ibrahima Amadou ko adi foof Niang Ibrahima Amadou mbasen tardude ko wiidama bisimilla maɗa e yewtere ma yewtere windete Dooño ko adi foof amen namno holgonɗo Niang Ibrahima e oɗo galle biteɗo banlieue du monde amen jinno ene mbaɗana amen hayso ko cimtol seeɗa min ganda holko woni oɗo galle e holko dillata e holko yahata mbawen faade e yewtere nde bisimilla maɗa Niang Ibrahima Amadou. bismillahi irrahmani irrahim wa sallllahu ala nabil karim ceerno hamme seydi Ly Allah jarama a jarama mi yetti Allah mi yetti TV Pinal nde wawi huccodirde e yam hande nde wawi yillademi hande gam mi wawa haalande ɗum holi min e holko gollatmi ko ardi foof mbiɗa wiye Ibrahima Amadou Niang mbiɗa jeeya nokku ni wiye Njorol koye département de Bogué koye commune de Darel Avia ene wayno ko ɗon jibinami ko ɗon mawnumi ko ɗon janggumi ha jettimi hande ɗo jettimi ɗo henne ene wayno ko golle ɗe joguimi hande mbeɗa gollo ko batte nde ɗo fedde wiyetede ONG banlieue du monde Mauritanie mbeɗe sife e mayre to batte wawde ardade nde e wiyede ko min woni président nde ɗon fedde hamme seydi Ly mi arta e ma. eyyi ɗum noon Allah jarama Niang Ibrahima tuma nde mbawɗa men bismade nokkuji maɗa kadi men beltima hen no fewi min e dendagal équipe TV Pinal arɓe ɗo ene hande wawde yuɓɓinde ndeɗo yewtere ko adi foof Niang Ibrahima Amadou fedde nde ɗo wiyete ko banlieue du monde eɗen gandi so wiyama banlieue du monde ko fedde nde ganduɗa wona fedde laamuyankere ko fedde nde ganduɗa nde ɗo eɓɓat ene wallita ko fewtene yiɗɓe gollade ma gollodirteɓe amen jinno ene mbawa men haalande BDM walla banlieue du monde holko woni golle mum ɓurɗe labtude nde ganduɗa ɗe ɗo ene wawi koye mum ummoto faade e yimɓeɓe mbawa men durtinade ɗum ɗon holko woni BDM holko woni golle mum ɓurɗe labtude ɗe ganduɗa woni ko golloto ko ene faade e rendo ngo. Allah jarama a jarama ne wayno fedde wiyetede sen kaali fare seere banlieue du monde Mauritanie ko fedde ɗe ganduɗa nde wona laamiyankore e ñimde ɗo e Mauritanie tawa nde ñawrete koto batte kala ko doosɗe e tagɗe pelle e nder Mauritanie on association ngaji ni boom e golle mayre nde yi aduna ko hitande 2002 e tawi kadi tambi fedde nde ko yimɓe hohoɓe e kadi ko technicien ji e ingénieur uji joom golle jaaruɗe e fannuji jaaƴƴi fannuji to batte ndema fannuji to batte heblo fannuji to batte hande e ganduɗa fagguru e ndenti dokki miijoji men guila 2002 mbi cosen fedde tawayde inniri ni to batte faraysere banlieue du monde yimɓeɓe yoɓe paami hen so wiyama faraysere banlieue du monde tan abbi koye affaire le monde rural hande kotkiji yimɓe e wonɗen ɗin quartier ji walla kotkiji yimɓe ko faare affaire monde rural no sifori ni e wawde addude hen ballal muɗum ɗum woni fedde nde taga nde woodi e golle mayre e ngabbi ko kala ko wawi ɓamtude nokkuji yimɓeɓe ɗo koɗi ɗo e groupe men e fannuji noon jaaƴƴi seeɗa fannu to batte ndema sen mbi ndema
ko ndema mawka e ndema tokosa surtout ndema tokosa wa abbi koye wawde simbinde rewɓe remoɓe ɓe dariɓe ne ndema ngam wawde wallude ɗumen ha mbawa yencinde ko ndemata ko ɗum woni batte ndema fedde nde kadi nde yaari to batte ko wiyete hannde diƴƴi e laaɓal kaali faraysen mbiyen eau et assainissement wallude won ɓen ɓe ngala ndiyam mbawa dañde ndiyam laaɓɗam woni eau potable mais to batte laaɓal kadi wallude jomumen wadde hirjiñoji ha mbawa tigui toppitade laaɓal koye mumen ene jeeya hen hebloji tawa hebloji ɗi en nani sen mbiyama mbiyen jangde guila e jangde sukaɓe ha e jangde mawɓe mbiyama mbiyen kadi alphabétisation heblude jomumen e wadde janggude ɗe ganduɗa ɗemɗum men ene ande yaari kadi to batte yidde wallude jomumen to batte kodki mbi haali kaali farasa mbiya habitat social ɗo jomum wawata dañde kodki tawa kodki ki ne newi e tawa kadi kutorteɗe e kodki ki foof ko ganduɗa ko gueɗe meɗen ɗe guurɗen e ɗe mbawɗen dañde e nokkuji meɗen ɗum noon e adduna mi wiide fedde nde udditima to batte ko wiyete hannde environnement hande taaridi rende taaridi muɗum e nder e ɗeɗon banggueji foof ene wayno ko ɗeɗo tigui ɗeɗo dogue woni nde fedde nde tambi ɗo e nder Mauritanie tawa jooɗorde fedde nde ko ɗo e Nouakchott woni ko mbiyeten jooɗorde to batte administration kono jooɗorde tan laaɓtude koɗo ɓogge ɗo e tawno hay sa wi ka fedde nde wona laamiyankore ene walla yimɓe a wawa tambade foof a wawa kadi darade e Mauritanie foof no yaajiri ni tawno ko toon jeeyeɗen e département Boggué o fedde nde ɓuuri jooɗade ɗo Boggué ɗo huufa enen mbiyata Brakna Ouest ɗo Boggué tan ha Daril Barka huufa ɗum ɗon wawa yuɓɓinde ɗum ɗon jogo programme uji muɗum holno fotata liggodirde e ganduɗa e yimɓe wona acteur aji liggotoɓe ɗon ɓe e tawa ne waɗe programme uji e projet ji ha wawa yuɓɓude Allah jarama namdal jabol mum laaɓi no fewi e ɓeɗo ɓe gollodirton hol fannu no mbatton ha mbawon yirudeɓe e nder leydi ndi beele on jahata jiiloɗon ɓe gandon ɓeɗo ko sohluɓe namɗon ɓe sohlaji mabɓe ɓe kala moon walla ko kamɓe ummototoɓe gaare e moɗon ɓe mbimon ahan amen jiiɗi garono e men ko ɗum ɗo woni caɗele men ɗum woni caɗele men mbawno noon kadi ƴewde holno ballirton ɓe ɓe liggodirton ɓe sa faami namdagal ɓe liggodirton ɓe ɓe balloton ɓe so tawi ko ndema so tawi ko jangde so tawi holno jiiruton ɓe beele ko kamɓe garata walla kono jahata jiiloɗon ɓe ha jiiron gueɗe ɗiɗi ɗe foof ene jaaha amin gara aɓe gara woni amin gara fedde so wiyama tan ko association wiyama ko ONG no ndiɗi fof nde siforo nde jogoto programme nde jogoto fandare ko nde yiiɗi wadde ɗo e hitande ɗo e duuɓi ɗiɗi walla tati ɗo e duuɓi joyyi ɗum fedde fof foti jogade ɗum fedde fof foti jogade yiyande ne foti jogade vision fedde fof ene foti jogade hono ko wiyete peeje stratégie ji fedde fof ne foti wiide ko ɗo henne min gurmi ko ɗo liggotto ɓeɗo liggottomi e nder ndiɗon mbaadi noon ene arana amen minen fedde amen nde Banlieue du Monde e technicien uji amen e animateur uji amen min jaaha e guure ɗe min jewtida e yimɓeɓe min keeɓa holkoɓe cohli min namdodira e mabɓe min jewtida e mabɓe e tawno kadi ko toon yimɓe toon jeeya ko toon yimɓe jeeya ene walliti no feewi ala hen caɗele wawde hebde holko woni sohlaji yimɓe so heɓama ɗum ɓete ɗum sigge e ɗum yurnite hen hunde fof sohlaji ne keewa kono ma yi hen sohla tan ɓurɗo wonde sohla e sohlaji keddiɗi ɗum woni priorité ji ɗum woni komin mbaɗata e programme uji e plan d' action ngaji ɗum woni hankkadi min ƴewan ɓeɗon financement ji min mbawa ƴamde financement ji somin dañaniɓe financement ji min toppiro kadi financement ji ɗi juɓɓiɗi banggue keddiɗo aɓe gara sibu ɗo mbaɗɗa projet foof walla programme foof ma won guure goɗɗe jii programme mbaɗaɗo ɗono to batte ndema walla awa walla gaynaka walla ko fate heblo walla ko fate artisanat ɓe jii ɗum weelaɓe so weeliɓe ɓe gara
tawno ɓe jii ɓe ngara kamɓe mbiya minen holno min mbawiri jokkodirde e moɗon hamin mbawa dañde hono ko heddiɓe dañi ko nde tawno amin jogui minen e sohlaji ɗum ittata kadi mamin garto mabɓe hay soɓe gaari min duttot toon si hen hunde fof jomum haali foof a ruttoto kadi vérifia sur le terrain e nokku muɗum ɗo woni ɗo ha laaɓeɗa nde tawno ñagareɓe ɓe noɓe ñaguirte ni hen hunde fof aɓe jurnito aɓe ƴeewa sene rewi lawol so rewani lawol ɗum woni ko jeyata yimɓe heeɓe monta projet ji projet ɗin ɗon kayyaati sibo rewani lawol projet wawa rewde lawol ko tawa aɗa ɓe jiɗɗa ñaganade ɓe ene jewtida ene pamodira ko jiɗɗa ɓe jiɗɗa ñaganade ɓe ko jiɗɗa addana ɗumen ko ene jiiɗi ɗum ɗon ko kañumen mbi ene jiiɗi ɗum ɗon ene waɗi preuve aji tigui labtude tigui pille labɗe ɗo jooɗa ɗo yewtida ɗo waɗa PV ji ɗo waɗa compte rendu ji foof ɗum so tawi bailleur aji ɗi keeɓi ɗum ɗon ene gandi ɗum ɗo rewi kono foti rewrude ni henne ɗum woni financement ji gara hen donc wadde kamɓe ɓe ballotonɓe holko ɓe jogoto kono wawa hollirde mon no wonde aɓe kandi e wallede nde beele ko mabɓe jogo kayitaji walla ko ma neɗɗo goto tan ara walla ko pelle garata ko rewɓe worɓe holko kewɗon wallude onon holɓe kewɗon jokkodirde pour wallude men ene wayno balle amen kewɗe to battini boom minen banlude monde aɗa andi hunde foof fedde foof yarata wonɗo tonggui tongo leydi ndi wuuri ndi ɗo woni ɗo au niveau national tongo e to batte au niveau régional tongo au niveau international tawno ko jiiton ko foof ko gollete pelle ɗe ko gollata ko foof mbaɗe no amen ni banlude monde nde keewi ɗo henni pelle goɗɗe taw ko international nanɗo ha mbayno leydi commune aji nanɗo ha mbayno leydi laamu nanɗo henni région OMVS e heddiɓe nanɗo henni international oni nanɗo ɗum fof ko international huppidini kala ko jiiɗon aɓe liggo hen gila local ha mondial ko wiyete ko hen hunde fof wonɗo ɓe tugni to batte wawde wallude hande répondade e noritade kono wiyete les ODD les objectifs de développement durable aɗa wiyatene ko OM les objectifs de millénaire du développement sans a nde jewte mbaɗa a tawa hande ko yimɓeɓe yo jaa e mbaadi ko wiyete paandaje gabbiɗe e ganduɗa ɓamtare duumidi ɗum noon woni hande en jii ko gueɗe kewɗe ɗe mbaɗi ko haaɗi hande won ɓen donki ɓamtare nde yo waw yaadude hen yaade no fewi ene jeeya hen fof heddi ko foof to batte équité o to batte genre to batte hande sen tuusi mbiyane wonde batte rewɓe hande no mbawi yarude hen caggal e leyɗele meɗen ɗe e nokkuji meɗen ɗi aɓe liggo jamma ñalawma aɓen to galle aɓen to guese aɓen to nammiri kono ɓe donki ɓamtade hen no fewi ɗum sabi tawi ɗum tan ko won kono wonno ɗum fotani wonno yarani ha ɓe mbawa tigui yitade hen ɗum noon politique aji e batte international e batte régional et national ene ko dokki yo on banggue ɓamta no fewi woni rewɓe e sukaɓe ko heewi hen hande jangga ha gayna donc dañde ligguey sukaɓe hay batte métier donc ɗuminde hen rewɓe ko kasali ko noon kadi wayi ɗum noon minenne on jamais ko noon aborto hen kala no laamu lelniri to batte national no batte régional e batte international no yaari no yuɓɓiniri e ganduɗa plan uji muɗum orientation muɗum stratégie fof min gabboro hono noon ɗum woni noon e jaabade namdal ma ngal ko ɓuuri heewde 80% e komin liggoto e nder mbaadi wallude projet ji koye rewɓe min liggotto yidde sembindeɓe yidde walludeɓe e yidde ɓamtude koɓe mbaɗata ko mate mabɓe mbaw yaltude e noɓe goniri ɗo joni ni ɓe goniri ɗo joni koye fannu pauvreté koye fannu tigui ganduɗa wona wawde nawrideɓe yeeso donc sen mbi noon ɓe jarani yeeso firti wona tan mi dañani ko ñammi ala mi dañani ko ñammi mi dañani yarde mi dañani janggude mi dañani kadi won darade won on nden darde ha haqqillantagalam hami wawa famde hol hande droit yam e devoir am hono ko fodde potmi wawde wadde nde e ko potmi min wawde waɗanede ko ɗum noon wona debbo o tan joofi ene joofi suka o ene joofi neɗɗo o tan e hoore mum ko citoyen tan omo woni au niveau local Allah jarama a jarama ɗo kadi laaɓi machallah min beltima no fewi e jaabowol ngol namdal ɗimmal ngal koko fewtene darde moon e nder leydi ndi tawde gonɗon koye ɓamtude leydi ndi e wallidde ɓamtare leydi ndi ha tengti e pandale ɗe laamu jogui walla ko fewte fiilaɓe e nder leydi ndi wayno mairie ji ni ko liggoto ko e nder leydi ndi pour ɓamtude nokkuji mumen onon hol jokkodiral hakkude moon e mairie ji ɗi e laamu ngu e hoore muɗum
kono ɓeyde wallude mon walla won caɗeele gonɗe hakkude moɗon holko ballodirirton hakkude maɓɓe e moɗon. eyi minen ONG fedde amen banlieue du monde Mauritanie gila min goodi hitande mbimi 2002 amin liggoy e projet ji kono amin gandi saɗa liggo e projet ene waɗi ko wiyete ɓe fotɓe jokkodirede ko ɓen kalfina kala ko faati affaire ɓamtare nokku walla mbiyen leydi to batte commune ɗum waɗi noon gila nden min kumpodirani e commune aji ɗi somi haaliɗo joni commune de somi haali joni to batte département de Bogué mo ɓaada de Bogué joni commune aji nayyi goni hen commune aji nayyi ɗi ene liggodira e ONG banlieue du monde to batte e sifodirde kayitaji ko wiyete convention de partenariat par ce que laamu halfini ɓamtare nokku o commune aji ɗi ko ardiɓe commune aji ɓe ko ɓen laamu a tigui halfini ɗum ɗon laamu heɓtini pelle baaɗe no pelle banlieue du monde ni ɗe gona laamu en koje golle ɗe gollata gam wawde wallude miskineɓe walla wawde wallude wuurɓe e nder nokkuji ɗi donc ɓeɗon ɗiɗo poti ko wawde liggodirde ɗum waɗi noon somin gari min goraha min baddi noon convention ngaji e commune aji ɗi min liggodiri e mbaadi kamɓene noɓe jiiɗiri yidde gollorade ni si commune foof ene jogui ko wiyete hono PDC plan de développement communal muɗum ganduɗa ko deftere nde ganduɗa ɗon e duuɓi ɗiɗi duuɓi joyyi duuɓi sappo ene jogui programme muɗumen foof nden deftere nde worani deftere mawde ko wiyete plan stratégie de développement ganduɗa mo Mauritanie jogui tigui ne wawi tunade hende e nden ɗeɗon defte fof so ndendinama kawrata koye defte ganduɗa les ODD sappo e jeeɗiɗi ganduɗa pandaje ɗe ODD ji mbaɗi hono ganduɗa pandaje batte ɓamtare duumide au niveau des Nations Unies ɗe waɗi ɗe ko ɓe hen ɓe gabbi donc ɗum noon waɗi minenne ɓaadi min liggoto ko less woni local a wi less koye ɓen min liggoto la budda min mbawa liggotade commune aji ɗi min cifodiri mabɓe ɗiɗo kayitaji wadde un programme ɗum ne jeeya hen e golle amen tigui ko wona ɗum ko sifodirde kadi to batte pelle gonɗe ɗo e Mauritanie taw wona hay commune taw wona commune taw liggoroɓe ɗo henni ɗum ne woodi pelle goɗɗe tan hono amin ni min liggodiri men ene waɗi pelle kadi woni ko caggal leydi taw wona ɗo les organisations internationales ne waɗi fedde woni wotere wiyete ko woni wiyete ko ɗum ɗene OAII organisation d'appui aux initiatives pour le développement la maîtrise d'ouvrage woni ko Cameroun amin cifodiri men kayitaji ɓe ganduɗa ko convention ene walli amen sur un plan d'action triennal programme duuɓi tati e nder commune aji sappo e joyyi commune e nder Mauritanie holno min mbawirta minen e mabɓe wallirdeɓe ha ɓe mbawa wadde hono ko wiyete fandare plan climat énergie ayi ɗo mbeɗen e mema kala ko faare affaire changement climatique ko faare affaire énergie ko faare affaire climat ko kalminade koɗorɗe ko foof ɗum ɗo foof nani hen pour min mbawa liggotade e ɓeɗon e ko wona ɗum kadi amin jokkodiri e fedde o kadi no woni France doctoreɓe mbiyete ko le zénith sens de l'innovation hitande foof oɗon teskiti yidɓe nokku men he aɓe gara hen pour wadde caravane santé to batte Mauritanie soɓe gari ga ko banlieue du monde woni jaarigue mabɓe ɓe toppiri ɗum mbaɗa caravane santé ene wayno ndeɗon fedde kadi toppiri ɗum ko miñi meɗen hono professeur de la santé woni Niang Mouhamadou gonɗo France eyyi ne wayno namdalam garawal caggal no mbimi ni international o ma en garu hen kono haɗa ɗum joni ko tawde ɓurɗon gollade koye département de Bogué o eɗen jinno namnade holko mbattiniɗon wadde ko ganduɗa kono memo e kono yiyo e guure ɗe mbiyami joni wuuro Kadia walla fedde Kadia min balli ɗumen e Kadia walla min mbaɗini ɗumen Kadia taw hunde yitode walla memotode mbawa min arande hen haalano eyyi e tunade namdal ma ngal to batte golle ɗe min golli e projet ɗi min mbaɗi ene heewi kono ma won ko memmi hen ɗo ɓaade min goni koye département de Bogué mi fuɗɗoro Bogué so mbi Bogué tan ko commune aji gonɗi e Bogué ene wayno waɗanoma heblo mawgo rendinɗo Bogué ɗo ko artisan ji Bogué gam wawde hebludeɓe holno ɓe mbawata hutorade wawde waɗande koye mabɓe kala ko faari e affaire pewndugol ganduɗa fourneauji des foyers améliorés ɗiɗon ɗum ko programme financé ɗum ko PNUD pour ɗiɗon artisan ji liggotoɓe soudaraji liggotoɓe hen ɓe mbawa wawde wadde ɗum janggo e jaam so commande waɗi ɓe wawa commandade e mabɓe ɗum waɗama ɗo Bogué ɗo kene wona nde sappo e joyyi ganduɗa artisan forma hen ɗo Sarandogu Djibiri e Sarandogu Babaɓe ɗo programme goto yuɓɓinama ɗon ko faare ha feere ene mbiyata laaɓal waɗa tawa tambi laaɓal ngal kadi ko rewɓe coopérative uji ɗiɗi rewɓe tambi ɗum ɓe gaddana
charge haji ɓe gaddana matériel assainissement ɓe keɓla hen ha yuɓɓi ɓe woni kamɓe koye maɓɓe ɓe gérani ɗum koye maɓɓe ko wona ɗum sar ɗum jibiri o kadi programme goɗɗo taw finance ɗum kadi ko coopération française to batte jardin maɓɓe wawde waɗandeɓe hen ko wayno woyndu waɗe hen systéme d' irrigation tawa ne waɗa aɓe mbaɗa hen aɓe exploité hen hono ko wiyete follere nde ko e kadi e goɗɗe kadi e ganduɗa leɗɗe goɗɗe ɓesnoje fof mbaɗa hen e duuɓi ɓe dewɗi hen ɗo jorol ɗo walla ko adi ɗum ni bom 2008 o ɗo jorol ɗo waɗama ɗon finançama ɗon avec Manos Unidas e banlieue du monde financé ɗon centre mawɗo centre wiyete ko centre jornowo leguimaji e denowo walla moftowo centre moftowo leguimaji ala kaɓirɗe koɓe gaddanaka ɗon ɓe keɓla hen e caggal koɓe keɓla hen ɗo kamɓe centre jorol ɗo hebloɓe daña e nder maɓɓe batti heblude hande seɗen ƴeewa tan eɗen mbawi wiide centre o hande hebloɓe nani hen sogran ko hebloɓe ne gadde banggue ɗo batte oɗon fannu e waɗa hen ɓe mbaɗna hen kadi centre goto artisanat tawa koto batte cañu ñooru e couture no e teinture fof waɗana ɗum ɗon ɓe mbaɗana mur woni sécurisant ɗum ko ɗo jorol ɗo henne ko wona ɗum ko ɗo Moral Guidala ɗo dañama guila 2014 ha ɗo gonɗen ɗo programme uji ɗiɗi finance o ɗon taw toujours Manos Unidas financé ɓe rewɓe coopérative Moral Guidala mbaɗana sardigue mumen pewdana gaddana leɗɗe ɓesnoje mbaɗana ganduɗa gawana follere mbawi remde follere ɗe mbawi soñde ɗum e moftude ɗum e yornude ɗum gaddana séchoir mawɗo taw séchoir o kadi o commanda ko direct ko université Cheikh Anta Diop Dakar ko haralleɓe gaari keɓli ɗum ɗon pewni ɗum ɗon e kadi coopérative jorol naɓe min keɓlunogaɓe gaari keɓli Moral naɓe donc min jiiɗi créé ɗon hono ko wiyete hakkude coopérative uji rewɓe ɗi tawa ne waɗa ya garta jomum jadiri hen ɗum yuɓɓina ɗon ɗo centre ɗo hen ala hen koɓe keɓani hen machallah silɓe kadi ko hono noon silɓe coopérative mabɓe kamɓe rewɓe ɓe dañi kadi matériel ganduɗa kala jarnowo jardin matériel jardin so beelama mbiyen matériel d' irrigation e fewdide leydi mabɓe ndi e addandeɓe leɗɗe kadi ɓesnoje ɗo silɓe ɗo waɗama ɗon ko wona ɗum ko maternité min mahi ɗum ɗo silɓe ɗo taw maternité o ala ko mara sowona matériel locaux so mbi matériel locaux koye français ko batte ɓakke e ko wawi yaadude hen foof birkaji mum fof taw ko ɓakke fof ene daño ɗon waɗa maternité nder to waɗa karoje fewda ha fewi ɓe dañi on maternité e ko wona ɗum ko mission ngaji mbaɗama to wuuro meɗen Sinthiane Diama e Daril Barka jokkodire mbaɗa hen programme ene tamba ene joga ɗo wona ɗo gam yidde wallude coopérative Sinthiane naɓe kala ko faari ha feere ɓamtugol ganduɗa fewdirgol jardin mabɓe o eɗen gandi no maayo ngo ardata ni ne waɗi ko ne mbiyata dégradation du sol ko leydi ndi fewani ɗon ma fewdir ɗon e kadi ɓe mbawa fewnede kamɓene ɓe jaara to batte ko wiyete hande ndema gabbika ko faari ha feere ñebeda e so mbiya mbiyen ɗum moringa no mbirumi Moral ni waɗiri follere ni so sarde waɗi follere ni ga henne Sinthiane Diama kañumne yaara mbaadi waylude moringa o wattu ɗum ganduɗa nde tawno en hunde fof jogui vertu muɗum eko nafata hen wawa remede hen yaada e goɗɗe goɗɗe ɗeɓe ndemata ɓe mbawa dañde hen matériel ha yuɓɓa hen ne wayno on ligguey waɗama ɗon jokkodirama kadi e commune de Darel Barka gam wawde créede wadde ton ko wayno forum ko faare ha feere habitat social ɗum ne woni hen kono somi ruttima to commune de Darel Avié ɗo wuuro meɗen bandiraɓe meɗen safalɓe wiyeteɓe Darel Avié ngoye hoore muɗum e coopération française financé ɗon min mbaɗi ɗon ko wiyete forage o waɗa adduction d'eau waɗa hen abreuvoir uji hono ɗo nammiri jara e waɗa hen kadi ɓe keɓla hen hono to batte kadi laaɓal ɗo ganduɗa ko hygiène to jomum fota toppitade laaɓal muɗum programme uji goɗɗi no goodi ɗo mbaɗa tawa koye pelle goɗɗe jokkodira tawa ko banlieue du monde tambi ɗum ɗon e jokkodirde e fedde ne wiye FAMSI ko fonds andalou des municipalités ɓe goni ko en Espagne kono eɓe jooɗi ɗo e Mauritanie eɓe jooɗi e Sénégal banlieue du monde kadi kañum hoore muɗum fedde nde tambima ɗeɗon golle gam wawde yurditade e ƴewde holno juɓɓudi woniri to batte forage uji ɗeɓe mbanno banggue Mauritanie e banggue Sénégal ɗum addina min gari ha e guuri banggue ga henne Mauritanie he min jillima hen e banggue Sénégal kadi banlieue du monde yilli hen
e ngarɗin ɗum waɗi ɗum no annama haala ɓe farese mbiyata capitalisation document capitalisation ko deftere nde ngannduɗa ene wawi tongude holla hen hunde foof holno waɗira hen e nafoore mum hen taw janggo e jaam sa sohli a yahata banggue goɗɗo a foodat nde ɗon deftere tan aɗa andi ɗum ɗo holko waɗa hen holko ligga hen e kadi holɗo ɗum holno liggiɓe ɗum e holɗo ɗum haaɗi e holno ɗum sifori ene wayno wonko heddi ha wayen leydi kono to batte projet ji wonko waɗa hen to batte gorgol ha wayen leydi to batte kadi taw koye to batte forage uji walla boyli gasgol boyli waɗa hen to batte maqama to ko ligga hen e batte but foof wonko waɗa hen ha wayen leydi kono ɗiɗon programme uji mbeɗa wawi wiide ko sous forme de prestation ko en tant que ONG hankkadi so tawi a yettima nokku mo ganduɗa hankkadi aɗa ƴewre to batte mbawka wawde wadde wonɗen pelle ndewnay ma an ɗeɗon golle mbima waɗana men ɗum ɗo min jomma ɗum ɗo ɗum kadi wona hunde ko waɗa interdit to batte ONG ji ene wayno gollamen men kam ko ni henno cifori to batte Mauritanie ɗo hen Allah jarama jarama wadde somi faami golle mon noon ɓuuri wonde koye nder bogge e diwan muɗum beele oɗon jogui e sahaji garuji jogade miijo yaccinde gueɗe mon nder leydi Mauritanie ndi foof tawde koye Mauritanie naaɓe koye Mauritanie gonɗon yaccinde gueɗe ɗe foof e nder diwanuji ɗi mbawon jooɗoya toon mbawon tan wallide woɓɓe ne beele oɗon jogui ngo miijo walla ha joni onon ko bogge tan gonɗon e diwan muɗum amin jogui ngon miijo kono yidde kadi woto haɗi yiide amin jiiɗi kadi woni yidde woto haɗi yiide koto batte doole tawno pelle ONG ji ɓe jiyata ɗo ko association ngaji ɗi ko ɓe ngala ko wiyete subvention ko ballirgol ɗeɗon pelle ɓe ngala ɗum ɓe guuri tan koye projet ji programme uji ɗi mbaɗata e cotisation ngaji ɗi mbaɗata e bonne volonté walla neɗɗo tan yarlito e hoore muɗum tan omo yiiɗi waɗande o waɗan ɗum ɗon ɗum noon eɗen gandi aɗum famɗi doole ma woɗɗo kaɗɗa hen tan sa andi tan ko mbawɗa kaɗa ɗo mbawɗa ɗo ko ɗum tagui no mbirumi nane ni hen hunde foof saɗa traça ɗum yadata koye budget muɗum so mbi mbeɗa waɗa plan d' action banlieue du monde ene intervenant e département de Bogué yadata ɗum ko budget o hoto keɓata ɗum hande partenaire uji kewani ɗum ɗo kaaɗi hen e ma wat tan ɗo kaɗɗa hen ha diwa on saaha so diwi ɗin sahaji garoyoji so tawi won balloriɓe amen to batte yomin gar e nokkuji men mamin mbad hono ko wiyete witto hamin ganda tawi ne wawi tigui wonde woda komin cifodiri mumen wona min ɓosa min ummo e nomin goniri ɗo joni e département de Bogué ni min jaajata taw d'abord ni to batte Brakna o e hoore muɗum emin jaajana kadi to batte région ngaji keddiɗi ɗi inchallah ɗum no wadde ɗo gartaten ko ga ene ɓe gollodir toon ɓe ɗeɗo eɓɓoji fof ɗe jogui ɗon gam wallidde yimɓe joguiɓe haajuji ko wayi hono ni eɗen gandi ko kalɗa ko ɗum fof ko ngaalu waɗa ɗum guila e forage uji ɗi mbiɗa ɗi e jangde nde e goɗɗum holɓe gollidir toon ha mbawon dañde nguɗo ngaalu mbawon ɗum wattude e nder ɓesgugol ɗi beele ko balido mon tan jogui haalis muɗum walla jogui moyen ngaji mum e peeje mum ɗo yaltinta ene wallita walla won wonɓe caggal mumen gam wawde wallide ɗumen e ɗeɗo golle gonaɗe e ko ɓuuri hewde e kaalisaji ɗo heɓete ha ɗeɗo golle mbawa wonde ko ɓuuri hen hewde ummoto koye pelle caggal leydi ne waɗi pelle gonɗe ɗo ne waɗi pelle gonɗe caggal leydi hono mbiyeten e wonde les bailleurs de fonds walla les partenaires au développement fedde hande nde mi ɓuuri wawde liggorade foof wiyete ko Manos Unidas goni ko Espagne Madrid ɗo ɓen ɓuuri wawde finance de amen ko faari affaire rewɓe faari affaire sukaɓe ko wona ɗum ko coopération française ɗo ambassade de France ko ɓuuri hewde programme uji amen kadi ko kañum financera ɗum kadi taw abbiri kadi koye rewɓe walla abbiri kadi koye sukaɓe ko heddi ko ene waɗi programme uji taw ko programme uji laamu kono financement ji muɗumen wona financement ji continɗi duumiɗi ala ko financement ji tan e projet ɗo haaɗi foof so tawi programme o ko duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi ko ɗon tan haaɗat e ɗum nen kadi hay ɗum waɗa ko concours wiyete ko kono ONG ji temedere hono mune mo fof yo ar présente o mon fof yo haal ko wawi mon fof yo andu yo présente dossier mum ɓe mbaɗa hen sélection ɓe ƴeewa hen fotɓe wawde ƴettede hen eyyi ɗum waɗi ko ni financement ji ngari ko heddi ko wona ɗum ko koye fedde banlieue du monde ɗo mbirumi ni tan yarlihiɓe wonɓe membre uji mbaɗa cotisation ngaji men
walla yarlitiɓe mbaɗa e poste uji men juuɗe men e poste uji men jaltina finance programme uji ɗi ɗon somi hokki yeru joni hono ko wayno mission ngaji d' identification humpitade e holko no ɓe goori walla holko ɓe pota sohlude walla des mission de diagnostic ko ɓuuri hen hewde ko minen tan ardiɓe keewi yaade e ɗum ɗon taw koye propre moyen ngaji amen min élabore ces documents document ji biyeteɗe diagnostic ganduɗa d' identification min élabore étude faisabilité o hono étude wawde wadde dossier tigui mo wawɗa dañirde e financement o ha déposé so financement dañama noon hankkadi min gona hankkadi e mise en œuvre hankkadi e programme uji ɗi ko hono noon sifori e nder golle mon ɗe golliditoon e caggal leydi tawde ɓen ganda ɓe balloton ɓe gandi ko onon jokkodir hakkude mon e mabɓe soɓe financé mon oɗon jaaha oɗon financé woɓɓe est ce que meeɗa wadde caɗele hakkude mon e kamɓe finance oɓe hakkude mon e yimɓe ɓe dokkoyton ɓe golle ɗe mbasa moƴƴude mbasa fewde ha addan mon caɗele onon valude mon onon wonɓe hakkude walloɓe e walleteɓe alhamdulillah rabbil alamina hamme ko yettere allah no feewi sibu gollal fof saɗa ñaago hen sutura kadi tawa no ƴettirɗa ɗum ni aɗa wone gonga wonde gonga aɗa andi kala gollal waɗata ko wiyete ne waɗi convention mais ne waɗi contrat mbeɗa tottuma kalis ya yettin e financement faade coopérative tel walla faade e GIE tel walla faade organisation tel mi tottuma ɗum ɗo kono en contrepartie namnimi ko yataw ko mbiɗa aɗa waɗa ko a waɗi ɗum kadi ka namditen kanjum ferguitade so woni hen tan tawara ko mbeɗa suusi mi wiya ko welede nde tawno haraɓe dokkude kamɓe bayiraji ɓe gara taw sur le terrain no min jaari minen e terrain ni ko noon ɓe gardata hen ɓe namno waɗanteɓe ɓe ɓe jiira guite mabɓe ɓe santa woda koɓe ɗumin hen ɓe dutto ɓe dulta rapport surtout ko on koɓe jii hen ɗiɗi so tawi waɗama gasi koɓe aroɓe ɓe ƴeewa soɓe jii ko waɗani no mbirunɗa e kayitaji ni maɓe nota ɗum ɗon ɗum noon Allah walli amin hen minen e suturaji komin ɓami wadde hen ko ala hen kam ɗomin dañi perguitte faade kamɓe bayiraji ɗi ala nde tawno hen hunde fof soɓe gari ɓe mbaɗi évaluation majjum aɓe tawa ne yuɓɓi ene yaari no foti wawde yarude ni kadi ko yettata Allah min e gardugol am mi jaɓani won on liggey tawa fewani ala tawno kala liggortoɗo pour duumade ko pour juuɗa janggo e jaam so doole donki doole keɓɓo sa ronki an woɗɓe gara continue ONG o liggortoɗa ko yeeso mbiyata ko futur wona ɗo joni ɗum noon sa liggoro futur ya taw ko mbatta ɗo ko joni ko foof janggo e jaam hono haala frase mbiyata portatama préjudice ala hen ko waɗa ko janggo e jaam ko jomum jiyata mbiya wonde ala ndeɗo fedde min kalfinin ɗum kono nawrani foti wade waɗirani foti wawde waɗirni hen Allah walli amin hen min ngala hen caɗele tawi ko haalalla ha faade ɗo joni e foof ene yuɓɓi ene yaari ne foti wawde yarude ni mbeɗa sikkima taw yewtere nde fuɗɗima woɗɗoyde ne wawi namdal gotal battindongal ngal mbawere namnade ko caggal ne onon liggoto ɗon ko caggal leydi en jii guila hande duuɓi ɗiɗi pawɗi e situation mo aduna woni o woni rafi covid o ɗo hol battane ɗe feeñi hakkude moon e partenaire uji mon ɗo caggal leydi e golle mon ɗe ponnoon gollade leydi ndi donki yaade walla ene jaari no yaara noon ni hol caɗele ɗe joguiɗon hen eyyi ko ardi foof hono ko mbiyeten oɗo pandémie e nguɗo oɗo brosse ko ari ko o tampini no feewi o lorli kadi to batte golle ɗe fof kadi enen mbiyata ralentisi jarani jahani no feewi kono ko mawɗum nde tawno yettima nokku han kadi mboros o wurde mi wiyata mi liggoytako mi wiyata mi yiilotako mi wiyata mi continta no dardotonomi e coopérative uji walla e groupement ji keddiɗi ɗi ni mi wiya ñaw mboros o ari mi jooɗot tan han kadi mi reena hooram ala tawno ken julɓe fof ko jaɓen ɗum ɗon woni alhamdulillah ONG banlude moon continue hen kono waɗi caɗele tigui to batte ɗanɗe nde yaherno min jaaha min kawrita e partenaire uji amen min jewride e men toon kono ɗum foof waɗi saaha natti ɗum noon ene wawi minen ga en wooda ko ɗum battini e ganduɗa jokkodiral hakkude amen minen e les partenaire wonti hen kadi ko haaldete tan ko haaldete ko virtuel ko ni tan à distance
ko ɗum fof e waade hono noon min dañi financement battidiɗo mo ganduɗa ko coopération française finance ɗum ɗon koye appel à projet wiye projet salam to jorolɗo en rendi 16 coopérative e nder oɗon ne waɗi hen axe volet goto affaire pandémie o covid 19 o wawde sensibilisé wadde hirjunoji e nder guure ɗe e wadde hirjunoji e nder coopérative uji ɗi nde yimɓe mbawa rentade oɗon boros ñaw boros kadi ɗum kadi waɗi hen effet no fewi e wawde kadi hono wiyete ko haala forest wiye ko résilience wawde tigui habtade e wawde rende ko ñawngu ari ko mate ma wood ko ɗum ko jomumen dañi to batte financement ji hono 16 coopérative uji ɗi mbawa habtorade ɗum ɗon ɗum wawa lomtade ko tagno ɗumen donki wawde yaade e guese walla wawde liggade nde tawno woniɗo sahaji wiyete komin fof heddo galle mum hay dawde ni boom a dawata ɗum noon battinto yimɓe battine pelɗe battine yimɓe ɗum noon oɗo projet ari kañum ko komlude ari ko wallude e ɓeɗon mate koɓe keɓata hen ko ene wawa nafdeɓe ɓe mbaɗa golle ɗe ganduɗa koɓe perdino ko aɓe mbawa kadi gañade ɗum ɗon ne wayno oɗon programme omoni hen mi haalani oɗon projet e projet ji nane kalmi ɗi kono jeeya koye projet ɗi ganduɗa cuwa gazet taw ganduɗa bandude monde waɗa ɗum mise en œuvre ɗum noon wadde Allah jarama a jarama ko namnadema tan TV Pinal ko télévision fulɓe kesso cosaɗo hayso ko wiyama ɓooyini kono ko woni koye golle ko cukalel gummel ngel ni fuɗɗo yaade ene yiiɗi kadi wallidiɓe ene jogui yidde miijo e haqqilantagal e walloɓe amin namno en tant que Niang Ibrahima gardiɗo ko fetene Ballet du Monde joguiɗo miijo joguiɗo anniye joguiɗo hol peeje hol miijoji hol gandal ngal poɗɗon wawde wallidde téléji mbaɗi ni henne tawde ko télé fulɓe ken mankirnoɓe ko honni dañde ɗon ndewna tan konnguɗi meɗen walla miijoji meɗen ene wawa heɗede aduna foof oɗo télé ko keɗete aduna foof holko mbawɗa wasiyade fedde nde e ko mbawɗa kadi waynorade TV Pinal e ndeɗo yewtere wiyetede Doño ndeɗo yewtere wiyetede Doño e TV Pinal mbeɗa yetta hebloɓe yewtere nde tambiɓe yewtere nde mbeɗa yetta kadi joguiɓe miijo wadde hono oɗo TV télévision Pinal mbeɗa yettaɓe no fewi nde tawno ko fartanŋeji wawde yewtude hen e wawde haalde hen e kadi ko wawi nafde meɗen ko ardi foof ko yidde wasiyade hen no fewi ko nde TV Pinal kontinta e ndiɗo mbaadi e ɗeɗo golle uddito e ko faate affaire partenariat ko faate affaire pelle wona laamiyankoje walla ne wona laamiyankoje tawa ko hono ni henne mata ma waw yuɓɓude mballodira to batte e wawde wadde communication ko ɓuuri yaajde no fewi sibo wonkoɓe mbaɗata hen hono ko mbaɗɗen ɗo joni nde ɗo yewtere kono won golle goni hen ma TV Pinal wodɗo heedi heedana ɗum pelle tambiɓe ganduɗa hono ko kalmi ɗo ko foof balloje nokkuji meɗen ɓamtare nokkuji meɗen wonɗo keedi hen kono pelle ɗene ma wonɗo keedani kañum TV Pinal to batte wawde sembinde ɗum to batte to wawde kadi wadde ɗum soutenir mate ma TV Pinal yaaru yeeso ɗum ɗon ko hunde min nde jiɗmi e yeeso pelle nanduɗe e pelle hono nde gardimi nde Banlieue du Monde nde mbawa wattude haqqille mumen e TV Pinal mbawa selde kono ko wiyete haala France wiyata cadre de partenariat tawa janggo e jaam kala ko pelle ɗe cohli to batte soutien ko fate affaire communication TV Pinal ne wawi hedde hen kono pelle ɗe kadi ene mbawi jogade soutien kadi significatif faade kadi e TV Pinal nde tawno ko so ɓamti TV Pinal ɓamti ko koye mumen ɗum ko wasiyo tigui mo joguimi hen tigui e yidde wiide kadi ha joni wasiyo goɗɗo ko yimɓeɓe yoɓe gandu hande yo mbattu hakkillaji mabɓe e wawde tigui ɗaɓɓude e gandal e ɗaɓɓude métier ko ɗum hunde mawde ɗaɓɓude gandal ko wawde janggude ɗum ko sukaɓeɓe jimmi wiide jangga par ce que jangde wawi gaynude hunde foof so janggui jangga métier sa janggui méccal ko nde mbawata kadi annene wawde yaarude yeeso e zamanu hande e waylo mo gurɗen hande o
so ala ɗum tan feewaani ko ɗum ɗo tan jinnomi min wasiyade hen Allah jarama on jarama noon Allah jarama on jarama bandiraɓe hettiyankoɓe ma yeeɓiyankoɓe TV Pinal cetal Mauritanie wonno hannde koɗo men e yewtere men doño ko hoorejo fedde witende Banlieue du Monde woni Niang Ibrahima Amadou amen jettuma no feewi tumude goppuɗa haaju ma goppuɗa golle ma wawde jaɓande amen kadi bismago ngo garɗa kadi no yooɗiri ene fewri komin dañema ko kadi ko dañal ganduɗa ngal ɗo leñol ngol foof ne ɗaminno e maɗa kadi inchallah so Allah jaaɓi ko ɗaɓɓuɗa ko e TV Pinal e ko TV Pinal jogoto ɗaɓɓude ma ko foof inchallah so Allah jaaɓi ko enen gondi ɗo e sahaji garoji ma en gartu ɗo kadi wawde yewtude e jewte goɗɗe e fannuji goɗɗi jaaden ni sur le terrain ha yimɓe jii golle ɗe golloɗon ɗe so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon TV Pinal yeeɓiyankoɓe moon walla yimɓe nannoɓe yewtere ɓe ko musidɗo moon Hammet Sireli Allah jarama on jarama onon kadi technicien ji hettuɓe caggal ɓe mbo limti kala juuma onon foof yo jaam Allah wone moon ko musidɗo moon Hammet Sireli on jarama